بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء وبعد. bandiraɓe musidɓe tedduɓe caggal no jettuni Allah subhanahu wa ta'ala julden anni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala nde yafoto en bakkatuji men, Allah suura ayibaji men, Allah subhanahu wa ta'ala jabana en dendagal dew men Allah. eɗen ñaaguimo kisal e dadal aduna e laakara. eɗen ñaaguimo ko ganduɗa ko woni tawfiq. ko hono noon eɗen ñaaguimo kanko Allah subhanahu wa ta'ala ndew dendata en e dendagal balaji e worordeji beyoji hande e aduna. so ɗum yawti en garti kadi e darsuji men at-tawhid walla aqida. ñanden en mbino dewe Allah ɗe koko fecca pecce tati. ha hande eɗen ayi feccere arwanine nde woni dewe Allah ɗi ganda jowwitti koye ɓerɗe. en tottirina hen yeru miɗen ko wayni alhubbu woni yidde. yidde kadi wona yidde mo ganda ko tabi'i ko nature. ala fanda e yidde ko hollum fanda e yidde ko yidde mo ganda ko sindodira e dewal. yeru ni julɗo mo ganda no yiɗi neɗɗo walla jinne walla ko wawi wonde foof o yiɗamo tan ha o watta rewdemo. on no yamiramo omo waɗa, on no haɗamo omo oppa. o yiɗamo kadi ko ɓuri no yiɗiri Allah subhanahu wa ta'ala walla nelaɗo sallallahu alaihi wasallam walla jinnaɓe makko. ɗum foof enen gandi ɗum hande no heewi eɓe ganduɗa ɓe hande aɗa wawi wiide ko serenɓe mabɓe ɓe ɓuri yidde e bam mabɓe. ɓe ɓuri yidde e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe ɓuri yidde e Allah subhanahu wa ta'ala. ɗum noon ko shirk, ko rendinde Allah subhanahu wa ta'ala. rendinde Allah ɓurani mawnude. Allah subhanahu wa ta'ala tagma, Allah subhanahu wa ta'ala arsi kanko arsigantama, Allah subhanahu wa ta'ala renma e reedu yumma ha jaltuɗa e aduna. caggal ɗum jetta goɗɗo fawa ɗum e dow makko. on so yamiri on sanga taƴa mbaɗa ko yamirma ko. kala nde on mema laawoɗa tina e ɓernde ma ko ganduɗa ko an a wiyat ni an bete ka neɗɗo. taw Allah subhanahu wa ta'ala jamma e ñalawma no sabite no waɗe sabotage taw ɗum dillintama ɗum dillintama ni. walla nela sallallahu alaihi wasallam waɗe sabote taw ɗum kadi dillintama. on sanga ɗum kam ko shirk, ko rendinde Allah subhanahu wa ta'ala, ko sirku yettinta toon neɗɗo wal iyazu billah. hande noon hewɓe yimɓe no mbasoro ɗum ɗon. so serenɓe mabɓe memama tan ɓe laawo eɓe mbawi ni tuttirɗe pittare mabɓe. kono kam noon so tawi ko Allah subhanahu wa ta'ala mema walla alquranul karim walla nela sallallahu alaihi wasallam on sanga ɓe tinata ɗum ni. ɗum kadi eɗen foti wattude hen hakkille no fewi. ko hono noon kadi no jeeya e yeruji ɗi. alkhawf woni juulɗo o hula sawa an ko jinne sawa an ko neɗɗo. o hulamo ha o watta rewdemo. kulol kadi wayni ko alhubbu ni, wayni ko gilli e yidde ni. no waɗi kulol mo ganduɗa ko tabi'i, kulol mo ganduɗa ko nature. neɗɗo no hula kala ko ganduɗa ko no lorlamo. ko wayni jahe walla ko way noon ɗum no lorla neɗɗo. aɗa wawi hulde kadi ko ganduɗa ko woni mbarodi e ko way noon.
aɗa wawi hulde ko ganda ko woni nibbere sa naati nibbere kula wala ko way non ɗum ko tabi'i ɗum ko nature wana ɗum faanden hen faaniden e kulol woni kulol mo ganda koko sindodira e dewal woni ko wayni hande julɗo hula jinne walla hula bileejo on no yamiramo omo waɗa omo haɗamo omo oppa ko ɗum faanda e kulol ɗum noon ko shirk ɗum kadi ko rendinde Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala wi fala takhafuhu wa khafuni in kuntum mu'minin so tawi kay ko gongiray mon oɗon gandi Allah subhanahu wa ta'ala oɗon jogi limanagal so tawi ko gongiray mon ɓe ganda ɓe ko jinneji oto kuleɓe jinneji ɗi oto kuleɓe kule Allah subhanahu wa ta'ala wadde julɗo o fotani hulde jinne walla bilejo walla wileɓe o fotani hulde ɓe o foti tan ko hulde Allah subhanahu wa ta'ala ta sa huli Allah subhanahu wa ta'ala no hanirtani on sanga kala ko ganduɗa ko jinneji walla wileɓe kamɓe ni ɓe kulete ɗum kam Allah subhanahu wa ta'ala warata ɗum e dendagal julɗo mo ganduɗa hertidini Allah subhanahu wa ta'ala wadde so julɗo o huli jinne ha watti rewde mo jinne no yamiramo omo waɗa no haɗamo omo oppa hay sinno ko ni koko lundi e ko ganduɗa ko woni sharia on sanga kanko o yani e ko ganduɗa ko woni shirk wal iyazu billah ko hono non kadi ha hande no jeeya e dewe walla no jeeya e yeruji dewe Allah ɗi ganduɗa koko jowiti e ɓerde no jeeya hen al ikhlas woni aɗa waɗa ko moƴƴi jorna ɗum sabu goɗɗo taw wona Allah subhanahu wa ta'ala mbaɗa hunde jorna ɗum ha yooɗa ha garɗa sabu goɗɗo taw wona Allah subhanahu wa ta'ala ɗum kadi no jeeya e shirkuji hada wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kala ko feewi hen tan ganden koye Allah subhanahu wa ta'ala ummi kala ko ngakki hen walla ko tata hen koye men wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu